Kono ko jiilotomi téléphone mo gilanani ko an jogui ɗum ɗo. Comme téléphone am laptani kam ƴetta téléphone ma waɗa sa. Téléphone ma so laptani wima ya naw ɗum jawo ja fewno ɗum. Na yo sonam téléphone a jaɓani. Addu téléphone kam. Sina Mo waɗa sinap. E moƴƴi ala problème. Arta mbaɗa sinap ni. Ala merci. Min kam mbaɗan to battinten mi tottete oɗo tan mi yahatu jawo jawo totta kam goɗɗo. Sa to ko noon. Kono noon Dieynaba bamma kalmimo kam haaruma. Mais an holno mbawirɗa huccidde e bamma aɗa wiyamo yo wat feere o hoota. An babam so wiyanimo yo hoot hol biyo yo hoot a yiyani situation gonɗo e galle o. Dieynaba babam riddirama haqqille ha tampi o jaɓani. Dieynaba mbaɗa andi ni jeune ma trop ko bamma wiyete e galle ko walla ko waɗete kono minnen il faut ƴeewa kam hen so yi ha o are yam omo wiya kam Dieynaba wi kam yomi hoot par ce que ɗum gonirmi e galle nangam nangam par ce que affaire o muusini kono ñinmami andirde ko gueɗel gotel bamma koye men o jeeya te o arani e janamɓe o ari ko galle makko wonduɓe noon mbaddat min e ma saaha mbadden saka bamma mo ganduɗa ari tawti men galle kaw a faami babam ɓuuri musdemo foof min ko waɗete ko ɓuuri musdemo babam so yi hane fo e guyka ɗum ɗon kay ɓuuri musde ma hen kaalido en tout cas dal yo ya tan o hoota min ɗum ɓuurmi yiide tout sauf ça o haalni kam mbimo goppumami haalde Dieynaba jinmi ko duttoɗa ha e makko kalnama haala kan ɗon gasi woppumo o jooɗo ɗo ha nde o foti hoodde keɓlen mo o hoota so o hotiri ni no action holko mbiyete de haydara mi essayde haaldude e makko tan ho hoota jabanam ɗum tan ñaaguimami nak ɗum tan ñaaguimami Dieynaba meeɗama ñagade aɗa sano no bamma koye men o jeeya udditanmo yeeso hollumo omo wawi ɗo heddade mais ko muñantenmo ko lijjita kayitaji makko ɗum musani noon min e ma so arte min e ma tan arande baba ne wawi wonde ɗo en hande yiiɗi hoɗde foof mais wona enen tan mi faami oɗo faami ko kalta ko no feewi kono yo ɓeydu muñal tan annene muñanama par ce que kanko wonno mbaɗirta yeeso ma walla wonno kaldirta o dañata manam ɓernde pour jooɗade ɗo an fotimo wadde couvrir noon an mo yakori noon sa ruttima aɗa wiyamo yo hoot o weñoto e galle he kan noon haala dal fawɗum e leydi goppamo jooɗo moƴƴi mam essay ƴeewde non pas essayé wiyam tan o huppuma huppumo eyyi moƴƴi mam oppu ko noon so mbaɗa feere goppa téléphone moɗe sonnam téléphone sa sonni kam tan oppu oɗo e addu mbaɗen sinam goto kam hande kam mi rokkuma bus seeɗa mi sakkoma ay min wawma e sinam heede ala o kam moon tawi ko o kam ya waddoy ɗum e bamma o kam min wawma sinam heede ala o kam moƴƴi o sinam kam allo Cubbal an ko ɗum kalduɗen an mi waɗa ko mbaɗmi ko mbiya so pari ma jab relation hakkude men guilɗen ha joni mi yiyanima nananima mbiɗa hollum ko ni mbinoɗa kam an tagui portum kawam pelento an tagui portumon pelento mbiɗa te an mbiɗa son portumon pelente ma jab relation hakkude men jeeɗa hamɓaɗa kam promette bisou ko ɗum jaworɗa kam mbiɗa hollum gandumi sa wiyana kam ɗum ɗo fof mi nattani ɗon ɗum fof ko an nanne men an waɗi feere portumi kawam pelento sa aran ɗo joɗɗa mbiɗa kam min portu kawam pelento piggal mo fiyam ngal portatan pelento Baba Cubbal tay porɗa kam pelente kaw yarani noon kaw yarani noon min mbaɗa dari ɗo mbaɗa heeɗoma mbaɗa haala ke ƴetta crédit am addunoden Cubbal min mi nana mbiya Cubbal an tawi portum kawam pelente Cubbal ko garɗo wi kam ko piiɗam koye muusi yon porte pelente son portuman pelente o wini son portuman pelente o jaɓa relation mine mo kono min komi jumdanan so wonani kam watta ɗum ɗo fof kaw konde bab amour tawi ñiɗɗa sogde kawma yidde Cubbal komi jum ɗum ɗo fof kam wonani men no gandirɗa police Thiaroye
kam wona yam toon baba kon an yidde tawi aɗa sokam cubbalo tawi jiɗɗa kam sok comme jumɗo eyyi c'est bon umaya c'est bon bravo ma ka kom jumɗo de umarare kam jum ɗum bettanima min gila baba totti kam pelente min mbaɗatno baba alano miijo cubbalo kam min kam meeɗa kam welde ala toñƴo kam noon sona Dieynam e Kalidou ndam min miiɗa cubbalo no natɗo wanni Kalidou tawa ɗum suudu makko mi hannamo ɗum kam Kalidou tino ɗum joni Dieynaba ko an ƴewno an oho an jiiɗa ba an woni dombel ngata wutta an jaasi an yeeli an ƴeewo kuɗaɗe ha fotte ma fo yo nango an jiiɗa ba ka neɗɗo aɗa majji ka haala ko woni hoto naññamanani ay jinni so wiyana naññam malayka feeŋorte an aɗa majji ko woni yan miɗe ma tan nane jamma jam hendu ɓum sartem ɗo joni aɗa wayni par ce que sa wi aɗa foso ham mine ma won jamma jam hendu ɓum no rutto wona jeygol an aɗa foti ndaade ceeni woni no porté pelente an ɗum aɗa foti wadde ɗum an kala haalka kalta ko holɗum guittuɗa ɗum mbimami aɗa majji an to guittum ɗum aɗa majji to guittumi ɗum hoto fosomi de ay ma ɓurani koreji a wawa ɗum ñoote ngoɗo wuuro neɗɗo wiyata komi waɗi ala guitto kono mi waɗi ala tino ala hay nokku nenne artata haqqille ma ala ko haqqillam artat haqqillam wawa artude an ko mbaɗɗa ko hol mbaɗo ɗum haqqille neɗɗo no arta min mami ƴettu ceeri moɗo mbere nawɗum police ko an saabu ɗum ko cubballo sehil ma an woni cubballo woni an ala ko wonata guila subaka ha hiira tawa tinani annene ko mbaya juumino kala ko waɗi a juumi heɗomi haqqille heɗomi tan ɗum ɗo wona heɗomi a heɗotomi noon par ce que ɗum ɗo wona an ko gandanɗa hoorema wona jikkuma wona ha hande mbiyara waɗa ɗum ay cubballo heɗomi tan an waɗi ɗum jikkam saabu ɗum sa waɗano ko mbaɗɗa ko mi wayata ni heɗomi ay cubballo no min de tinmi ɗum de min adi yende dow makko to bone waɗi kono tini a tini aɗa deƴƴi kon anan woni oɗo galle bone ne waɗa ɗo tini aɗa deƴƴa an kay wonde an woni fof an woni jeygol ngol ala ko jiɗɗa haala ɗum mi ɗini ala ko jiɗɗa haalde an ka jasɗo ka jeliɗo aɗa andi an sino ka neɗɗo a jotta gandaɗa ceeno woni no waɗi ko boni jooɗo pawa hen koyngal ma mi tinani hay go tinani ɗum ko lawol ɗum ɗo woni ko pulaar nane mboɗo mi noddani mboɗo wisa hen ndiyam aɗa salli ay so tawi ko jam min ɓuurma gasde jam coupable criminel tawataɗo min ɓuurma gasde jam ha wi cer ɗum mbeɗa andi wona jiɗɗa jeeyi kala awtam hen ɗum mbeɗa andi ɗum ay somi norimama hen moƴƴata e ma baɗɗo ko mbaɗɗa ko hay sa wiyani mi an ɓuuri wonde bone mbeɗa andi an ɓuuri wonde bone somi norimama hen moƴƴata e ma noɗo an ala ko notoɗa ɗo kadi wasde an hay nda ɗum guila dow ha less na andi an ka bone olo donc par ce que sa wonano bone a watta ko mbaɗɗa Yentoɗa ceeni moɗo wanmani adduma ala fof komi hana kono min toñi hooram ndekede bonade haaltenode ceeno mon nde fof ceeno mon woni moƴƴo onon goni bonɓe huuɗaɓe ɓe mballa bande no woni wawi saramno an mamma a wayani ɗo no zammoni min ala fof mo toñjomi sana cubballo tan nani kam e ɗeɗo caɗele hay goto meeɗa nande mi histoire goto nanda meeɗa nande me probléme ɗiɗo probléme uji fof cubballo addayam ɗum nani joni fof fawtami dow hooram taw har me yam jeeɗi wona min wonta hen